Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma asete hawri ko jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Habaruji men hande noon ko habaruji États-Unis. Guidoɗen ko toon to Maison Blanche to nadi kadi e habaruji gummiɗi ɗi toon to CNN hono kanko Albedo ɗum noon ko nawnoɗo toon to Salvador Venezuela ne wayno arti leydi he. Ɗum noon man ƴeewa kadi holko artirimo kamɓe département justice holko ɓe pawi makko pour ko fate ñawoje ko taka oɗo sahaji joni. Ha hande toon to New York e Los Angeles seppoji nen continue toon wadde ɗum noon dartade immigration nanguirta yimɓe ni ma en titu kadi haaluji kalteɗi hakkude kanko Donald Trump e Elon Musk ko ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu détuji muɗum joni siftinɗon tan hande ko aset jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi musidɗo mon Amadou haaldete moon ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɗum en fuɗɗade habaruji d'abord ko siftinɗon ko hande ñalawma aset télé toon to Sénégal e toon to Mauritanie juulata kono noon en wayno ko États-Unis minen juuli guila hanki. musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en julde kewɗe musidɗo mon Foutangue Diaw directeur des programmes radio Jowol Sare e dow inde radio ngo en ɗaɓɓi yafoyɗo moni kala en mbi ɗum kadi nde yarlato yaafo banggue amen min jarlima min jaafima yo Allah rendinen waɗa en yarlaɓe yafaɓe kala ko ustani en yo taw ko basal e bakkatuji kala ko ɓeydini en yo taw ko kulol Allah yo Allah hokku en wattude ni o saaha mo wuuri. animateur Lamine Amadou Sow. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe heɗiyankoɓe radio Jowol Sare o ko guiɗo mon Mama Diarra radio Jowol Sare. Gissa Abdourahmane journaliste correspondant radio Jowol Sare. Assalamu aleykum radio Jowol Sare ko musidɗo mon Kumbali joginiɗo moɗon yewtere cellal gardugol Aissata Abdoul Ngayde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siɗɗo moɗon Ibasi. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare o ko Amadou kañum wardi technique radio Jowol Sare. radio Jowol Sare international fof ko Tijane Niang chroniqueur Coftal Ɓalli radio Jowol Sare international. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hettiyankoɓe e haaliyankoɓe radio Jowol Sare Amadou Bari radio Jowol Sare. Bandiraɓe julɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare ko Mamadou Samba Diallo horejo gomu rédaction radio Jowol Sare. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hettiyankoɓe e haaliyankoɓe radio Jowol Sare o calminama on juurama on beltanama Moussa Hamma Sissoko. musidɓe tedduɓe bandiraɓe horsuɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en julde kewɗe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbino ko gardini men ni toon to donc tugnade habaruji gummiɗi toon to ABC News e CNN hono kanko ko Venezuela naji biyeteɗo Kilmar Abrego Garcia ɗum noon ko nangganoɗo déporta toon to El Salvador o artirama ɗo e États-Unis ɗum noon o yiyama ñande aljuma subaka o mari toon to tribunal gonɗo toon to Tennessee ɗum noon ko jabade won ko gueɗɗe ɗe o takka oɗo saha joni wiya wondi ko wawino ittude walla jolnude yimɓe oto makko ɗum noon ko yimɓe ɓe ngala document ji ɗo e États-Unis ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe immigration oɗo saha joni eɓe takki mo o mbi hen no haysino artirama leydi ndi henno sibabunde saha joni avocat ji makko e yimɓe hewɓe guila e sarɗiyankoɓe ha e ñawoɓe wiide wonde ko kanko Abrego omo foti rokkede droit makko ɗum noon ko droit de jogade ko wiyete due process firti ko due process firti noon ko neɗɗo to jogorani fotani nawtede walla nanguede soke taw kañum hoɗum rewani tribunal ha ñaawe ha kañum ko heeɗe ɗum noon e wiide makko kanko ministre toppitiɗo ko fate justice Mambandi haysino Abrego arti naati États-Unis ene wayno oɗo saha joni sibabude gueɗɗe ɗe o takka omo waɗi ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom kanko hoore makko mawdaro kadi e yeeso tribunal pour o ñaawe ɗum noon ko kanko Pambandi o wi Abrego juurima États-Unis pour kañum hoore mum beele ne wawa huccide justice pour ñawoji muɗum ko fate ko takka ko wawi wonde foof en wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonande kamɓe laamu ngo en saabu koɓe salinoɓe ko ɓooyi wiide ɓe wawa artude par ce que woni hankkadi ko caggal leydi walla woni koye leydi ndi ganduɗa jogorani jabde o puudemo kono noon eko faama hono kanko ko gardiɗo toon to El Salvador Bekele o ene wayno ko kanko hoore makko yamiri nde caggal nde kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi wonde ko kanko woni koye mandat recherche pour que gueɗe ɗe ganduɗa fitinaji ɗi waɗi wawi wonde o naati États-Unis kam oɗo sadio o mona ha hande nangga o arini toon to tribunal gonɗo toon to Tennessee aljuma hanki hande toon to États-Unis yiyama e ñalawma he walla gila hanki hono kamɓe immigration service nokkuji surtout ɓurɗi mawnude toon to Californie toon to San Diego e toon to Los Angeles yiyama wonde ko
yimɓe seppoɓe ne jana e maɓɓe kamɓe ɓeɗo arɓe dadiɓe surtout nangude no mbiri e wiide maɓɓe yimɓe ɓe ganduɗa criminel en walla yimɓe ngala kayitaji e wiide wonde kañum jeeya koye mairie Sandié goo o wi wonde ko kamɓe ɓe ngari koye restaurant goto Italie e gonɗo toon to Sandié goɗɗo ɓe ngari kadi koɓe jogui comciɗi ni winda hen terroriste maɓe yaltude taw yimɓe seppoɓe jana e maɓɓe donc wonti ɓe batti hutorade kamɓe koye maɓɓe kuure dolliji donc ɗin seppoji kadi jiyama toon to New York New York kadi ɓe ngari toon en wayno ko yimɓe hewɓe jani maɓɓe ene seppa pour wonde hadde ɓe wadde ko mbaɗata e ummade konngol makko kanko agent spécial gonɗo toon to Homeland Security Service to ɗum ɗo ko service maɓɓe enquête uji o woni kanko New England o wi biyete Michael Kroll hadde yimɓe dadiɓe immigration wadde liggey mumen walla sabborde liggueji opération ngaji ɗi mbaɗata way kono yaɓɓi kuule États-Unis ni kono ko tunnade kadi yimɓe ko joɓiɗi yimɓe avocat ji def surtout en oɗo professeur gonɗo toon to Duke université toppiti ko fate droit ji hono biyeteɗo Kate Evans o wonti ko ene wayno ko yimɓe ɓe gullata pour surtout yenna immigration affaire mum service aji muɗum yo momte yo nattu wadde e surtout wonde yimɓe ɓe kadi ko namdoro hen mbi ene pose aɓe question ngaji o ɗum ɗo foof wona viol de loi par ce que ene wayni ko haysinno ɓe mbawa kamɓe dadiɓe arɓe toon eɓe nangui yimɓe jabade won question ngaji ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa ene jeeya koye amendement gadon kono ene wayno ko kanko kadi toppitide ko fate service immigration o jaabimo wi wonde ko yimɓe ɓe ne gullito hen en mbiya honde surtout ko gardiɗo immigration oɗo saha joni hono directeur muɗum biyeteɗo Tad Lyons wi wonde ko yimɓe ne kala mbiya wonde pourquoi kamɓe ɓeɗo ɗiɗo agent ji eɓe jogui masque uji e yeeso mabɓe ene e wiide makko wi wonde ko yimɓe toujours soɓe ngari ene waɗi yimɓe joguiɓe photo ji mumen e joguiɓe caméra ji ene filmaɓe ene ƴeewa inde mabɓe ene ƴeewa kadi jeese mabɓe kadi ɓeɗon yimɓe kadi ɗiɗon agent ji kadi ɓe batti hebde menace uji e famille aji mabɓe eyyi ɗum noon o wi ko hunde nde ganduɗa alay saago ɓe mbawa kamɓe koye mabɓe couvrir jees mabɓe ɓe jiiɗa menacede o rentini kadi o wi ko kala menace ɗo ɗiɗo agent ji immigration ene wayno ko kañum huwa ɗum lawol koko rewata mum ko wawi wonde seppoji mawɗi mbaɗi toon to Los Angeles e toon to New York ko ɓuuri famede ko yimɓe heɓe kadi nanggama hen kono ene wayno seppoji ɗi nani continue ɗo sa joni sur contre mabɓe kamɓe service aji immigration noɓe natirta ni e sifa wonde koɓe mbaɗata ko joni ko ɓeydude fitun habaruji men to États-Unis ma en dutoɗo sa joni hono kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis ene wayno ko hakkude makko e conseiller makko walla neɗɗo mo ganduɗa henna ko wiyeteɗo sehil makko hono Elon Musk ene wayno nene ɓeydo wulde ɗum noon ene wayno ko yalti hande hono kanko Donald Trump o rentini hono Elon Musk tawi tan continue ene rokka kalis muɗum hono démocrate en candidat ji pour élection ngaji législative garoji ɗi yandinde sarɗiyankoɓe républicain ji wayi ɗum noon e wayno ko kanko Elon Musk battande muɗum ko battane bonƴe kono ko siftinde on tan e wayno ko haalluji ne kewi oɗo saha joni surtout ko yaltata réseaux sociaux ji no ruttade caggal e tunnade kadi e CNN no waɗiri doggol haalluji hakkude mabɓe kanko Elon Musk ñande 3 lewru janvier e nder bindol ngol posti ɗum noon ko page makko X o wi wonde ko oɗo saha joni omo jogui kanko hoore makko sunare o natti wawde jabde ɗum ɗon o wi wonde ko ene wayno ko bill mo kanko Donald Trump mo neddi toon to congrès o oɗo bill ko hunde ko boomare bill o kadi o sifi hen sifaji ɗi moƴƴi hen o wi wonde ko kerse godani ɓeɗon yimɓe jogoɓe vodde pour oɗo bill o wi donc ene wayno ko oɗo gandi onon son votini oɗo bill oɗo facture ene wayno won mbaɗi hunde no moƴƴi hen ɗum ko kanko Elon Musk windi ɗum ñande 3 lewru juin caggal muɗum ene wayno ko kanko Elon Musk kadi ñande 4 lewru juin o wi ñande 4 lewru juin o wi oɗo facture ene wayno so wotama firti wonde ko kala peeje ɗe ganduɗa département mo wonno doge gueɗe ɗe wanno ɗo foof ene wayno ko ɗum ɗo foof ɓe bonni ɗum ɗum ɗo ko kanko Elon Musk windi ɗum noon e ñande hen kadi hono kanko Trump kanko hoore makko jaabi Elon Musk kanko John Trump jaabi e nder poste makko ɓe mbiyata social o wi wonde Elon Musk woni ko yaltude gouvernement o ɗum noon e wayno ko caggal muɗum ñande hen kadi kanko Elon Musk kadi o jaabi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hen ko hunde waɗanode calendrier komo nattu liggodade gouvernement Donald Trump kanko Elon Musk kadi o wi wonde komo yetta Donald Trump walludemo kanko hoore makko wonde oɗo département pour wallude ustude kala kalisaji bonneteɗi ɗum noon ko kanko Elon Musk wi ɗum Elon Musk kadi ene wayno o jabti kadi neɗɗo goto biyeteɗo Jason ko haali wi wonde ko ɓuuri hewde république naaɓe wonɓe toon tako sarɗiyankoɓe koye men en dakkodiri Elon Musk ene wandi kadi ɓe mbi wonde ko oɗo bill mo ganduɗa kanko Donald Trump mo waɗata toon o foti ko wasi wotanede wayno ko kanko Jason o kadi o haali wi wonde ko Elon Musk yalti parti démocrate waɗi feere foof waɗi sacrifice mawɗo pour wallude
supportude gouvernement mo républicain ji donc kamɓe républicain ji ɓe poti rokkudemo kanko Elon Musk miccade no fewi Elon Musk ko haalata ɗum ɗon ko ñande 5 lewru juin ñande 5 lewru juin nde kadi kanko Elon Musk kadi o addisi kadi haalluji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump no mo ƴettuno républicain ji o posti ɗum kanko Elon Musk e page makko X o wi wonde ko Donald Trump wino hen jaade wawa famde holno pourquoi républicain ji ɓeydi en jiiɗi ɓeydude ñamade États-Unis jogui holto foti hadde kanko Donald Trump haali o wi ko républicain kono omo hersi sababude républicain ji mbaɗata ko ɗum ɗo ko hunde nde postino ko addi nde haare mabɓe arde ko Elon Musk kadi o posti ñande mum hedde 11h46 kadi ko gueɗɗe ɗe ganduɗa Donald Trump haalno o wi wonde ko ene wayno ko jaaɓi ɗum ɗon ko Donald Trump haali ko wawi wonde fof haala ka kadi ɓeydi ñadde nde ko hono kanko Donald Trump nde o dari toon kadi toon to Maison Blanche o huccide jayniyankoɓe o wi wonde ko omo jogui méthode no fewi kanko Elon Musk o continudemo haalluji bonɗi ko fate bill makko mo jogui o wi kanko Donald Trump o wi kanko e Elon eɓe jogui cehilagal o wi o anda hankkadi so tawi ngal ɗon cehilagal no wawi continue wonde kanko Donald Trump o haalani ɗum wonnoɓe toon to Maison Blanche ɗum noon ari kadi ko taw timmani ko yontere ko kanko Donald Trump de darino toon omo manta Elon Musk ko liggotoɗo pour gouvernement fédéral nde o rokka ɗum coktirgal woni caggal muɗum kadi hedde midi 10 caggal nde kanko Donald Trump de haali ɗum nde tan hono Elon Musk kadi posti goɗɗum e nder page muɗum X e pour sabborde facture makko woni kanko Elon Musk o continue kadi omo haala ko fate oɗon facture o wi wonde ko oɗo facture jogoɗo arde ene wayno ko kala ko woni autoji électrique ko woni énergie solaire ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ko taƴade e oɗo facture haysinde wonde oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis ɓe ngala ko pétrole pewneteɗo walla kalis jamiraɗo pour yo pétrole fewne ɗo États-Unis o ɗum ɗo wona hunde gonga kanko Elon Musk mo continue o wi wonde nder histoire civilisation o meeɗani yiide hunde wande ni henna surtout henna kuulal bangal ni taw ko kuulal biyetengal mongal kadi ko kuulal jongal ɗum ɗo nde o jooɗi toon to Oval Office continue mo haala o wi wonde omo woni ha hande mo découragé e Elon Musk o wi wonde ko Elon Musk o walli ɗum no fewi o wi wonde Elon Musk ne andu oɗo facture kalseɗo omo andi nder muɗum omo andi fof ko woni hen o wi kadi ko Elon Musk ɓuuri andude oɗo facture e yimɓe heewɓe wonɓe ɗo jooɗi ɗoɓe o wi kono o wi Elon Musk meeɗani jogade probléme e facture nde haade mum waɗede o wi kono noon ɗon tan Elon Musk filñitima ɗon tan hono kanko Elon Musk o darimo mo haala mo wiya wonde ko oɗo facture omo jogui hen probléme kanko Donald Trump o wi Elon Musk fuɗɗi jogade probléme tan konde wayno kono dépense uji kewɗi baɗɗo seeɗen ko fate autoji électrique no pewnirte e États-Unis nde kanko Donald Trump omo yiiɗi ustude ɗiɗon facture aji nde wi wonde kanko helpi o walli Donald Trump o walli Elon Musk gueɗe kewɗe hono Elon Musk kañum hooremi jaabi e nder page muɗum midi 46 wi wonde ko tawi wonano kañum kanko Donald Trump o perdon élection ngaji ɗi o démocrate en kañumen jogonno contrôle de sous représentant e kadi républicain jogor wonde ko 51-49 toon to Sénat ɗum noon kanko Elon Musk o jaabi ɗum caggal muɗum hono kanko Donald Trump kadi hedde midi 46 ɗon o jaabi kanko ne page makko Truth Social o wi Elon Musk ko ingrat Elon Musk caggal muɗum wani posti kañum hoore mum vidéo mo ganduɗa nangaɗo toon yeeso Maison Blanche kanko Donald Trump omo joola e autoji muɗum e Tesla omo mantata Elon Musk o wi wonde ko kañum hoore mum kañum mahi compagnie muɗum o meeɗani namdade hay goto ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene ɓeydi musde Donald Trump kanko Elon Musk kadi ene wayno ko puɗɗi ɓeydi ko ɓuuri musde Donald Trump oɗo saha joni ko ñande 5 lewru juin kanko Elon Musk ko fuɗɗi haalde gueɗe ɗe ganduɗa wiide wonde ko Donald Trump kañum hoore mum ene wonde e neɗɗo goto takkanoɗo kañum hoore mum ko janowo e sukaɓe rewɓe hono biyete Jeffrey Epstein ɗiɗo fof ene wayno ko fayluji muɗum ko Donald Trump wiene yaltina fayluji crime aji baɗuɗi ɗi fof ɗiɗo fayluji jaltintaki kono kanko Elon Musk o wi wonde ko ma gonga yaltu o wawi wonde fof o wi wonde ko kanko Elon Musk continue haala nder ko anda tuggi ñande tuggi 5 ha yetti 6 lewru juin continue wiide en wonde ko Donald Trump kañum po hoore mum ene foti nanguede par ce que ko neɗɗo dewɗo sukaɓe ene yana e mumen no Epstein ni ɗum ɗon kadi ko hunde Donald Trump jaabima ɗum wi wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe gandaɗe no fewi haalanam no fewi kono meeɗani gonɗinede e nder oɗon ñalawma hono kanko Donald Trump e tumnade kadi kabaruji gumiɗo toon de Maison Blanche o wi wonde ko kala contrat ji ɗi Elon Musk joguino e gouvernement fédéral mo États-Unis mawo dartin ɗiɗon contrat ji hono kanko Elon Musk o wi wonde ko so tawi Donald Trump waɗi ɗum kanko Elon Musk mawo dartin laana jahowo dow asma jahowo dow weeyo biyeteko dragon kañum ko laana nde ganduɗa enne kamɓe nasaɓe kutorto joni artide yimɓe walla nawde toon yimɓe mabɓe kanko hoore makko mo ittu ka ɗon laane programme makko
kanko Elon Musk kani wayno continue kadi haala makko wi wonde ko Donald Trump ko neɗɗo poɗɗo waddede empêché ɗum noon kadi o wi wonde ko ene wayno ko alay sago continue ƴeewde peeje fof no waɗata pour ha heɓta laamu donc muusi Donald Trump oɗo saha joni ko non seulement kanko Elon Musk o waddi hen gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo ene Epstein mais seulement kadi ko artirde kadi wiide wonde ko kanko Elon Musk sinno wonano kanko Donald Trump koko perdono et surtout kadi darade oɗo saha joni toñje hono oɗo facture mo Donald Trump jogui toon to congrès wiyo wonde hoto woot donc o sakkiti koye ñalawma hen ɗum noon ko tugui aljuma hanki faade ñalawma hande hono kanko Donald Trump waɗi menace uji kewɗi wi wonde so tawi tan kanko Elon Musk o wawi continue gueɗe ɗe waɗata ɗe hen tawde woni koye ƴewde rokkude kalisaji hono candidat ji démocrate en beele en lomto candidat ji républicain ji hen toon to congrès e ɗum noon e wiide makko kanko Donald Trump ɗum noon ko battande bonde wonandemo kanko Elon Musk ko wawi wonde foof harde nden continue caggal nde reporter uji kalde makko kanko Donald Trump est ce que cehilagal hakkude makko e Elon Musk ne jogori artude o wi hankkadi ene wayno ko ngal ɗum cehilagal wawude kadi ene wayno ko ɗo saha joni ala foof bawɗe wawde haalde hakkude mabɓe kono noon ko hunde to banggue démocrate en so banggue yimɓe hewɓe kadi républicain ji ni contre Donald Trump en ko hunde ene wayno oɗo saha joni ko situation moɓe poɓɓanta kelle par ce que hunde réellement nde ɗamino e kadi no ardini ne ɓeydo ñande fof bonde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moon e ɗemgal Pulaar gasi haala noon hannde siftinɗon ko aset jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi yen mbaali jaam ha jaam kadi so Allah jaɓi on jarama.